Holko waɗi ni enen? So eɗen njannga njiggoɗen, so eɗen ndaña ɗannoɗen, so en ndenndi kaɓen, kala ko kawruɗen pirten. So wiyaama ɗemngal men njalen, mbiyen eh, ko ɗum muynuɗen. Ellee en njiyataa enen muynuɓe ɗemɗe hono men, ina njannga haa njanngina en. Hay seeɗa daraniiɗo en ñohen, ko woɗɓe mbaɗi fof njeeɓen. Ellee alaa ko ngonɗen, ellee alaa ko mbaawɗen. Eh, ina rewi e men. No mbaaɗen ni ina weli en, alaa fof ko ngummaniɗen. Ko ngaameela tan rewi en haa ndaɗaɗen njebbileɗen. Daɗaaɓe ngabbaaki ngonɗen, ko woni ngaree pirten, ko woni ngaree paamen aduna hannde njanngen, oto en mbarde koye men. Ɗemngal aada e pine men, pullo fof ko hono men. Jaɓɗo e caliiɗo njiiden. Ko e laana ngoota ngonɗen, so Pulaar wuuri ko enen, so Pulaar maayi maayden. Ko e yonta mbaylaandi ngonɗen. Ɗemɗe mawɗe ene catii en, kono ko ɗemɗe hono men liggaaɗe haa mbari en. Oto puykinoɗon puuyen, ɗemngal men ina sohli en. Janngude e jannginde ndeerɗen, haqqe leñol ngol ngitten. Ngaree njehen ngabboɗen, wonɓe yeeso padataa en. Wondi ni ko ɓe njiɗaa ngaren. Peeje maɓɓe ko mbele eɗen keeda caggal teelen. Oto puunten koye men, so en njanngaani ɗemngal men, hay gooto janngantaa en. Jooni holto paaɗen? Ko e yonta mbaylaandi ngonɗen. Gannde ɗe fof piren e defte Pulaar mooften. Mbaɗen batuuji ndennden, koonguuji ɗi ngitten. Ɗemngal Pulaar njiɗen, moni kala ko waawi ngadden. Neɗɗo gooto ngonen, ñemmbude woɗɓe ngoppen. Basnoɗen koye men, ko e on sahaa ɓamtotoɗen. Sabu leñol guurngol hono men ene foti daña ko mbaɗɗen. Oto aduna o jalde en. Ngati so alaa ko mbaɗɗen, sikke alaa ko e men woni. Maari Aj. Holko waɗi ni enen? So eɗen njannga njiggoɗen, so eɗen ndaña ɗannoɗen, so en